titonde tiri edije du titonde musibbe teddube hedi beranda be ngurdam yebi yonkobe titonde tv ciagal njettuden bajiriji do wada walato roka jare hada jare kankori wara mane njulene baju quraysi yonkobe timodana babe njol mak mo yimbe jineji takra sababu dum non pagorden mono je jettori fiwde nene baba njuruden halifa be jini halifa be bangi dorugul ne tawno kala ni jida horo no buri on horo wono non menangi tigi artido wonno alado yano bismade do gorko pullo pullado barke taw ko jero biradam to sortodo kadam goddo fode kedame do kaggu hande ina wayno dane mako fil filtundiri e der windarende ne tawno yidde mo pulaagu kadi ha joni e wattorde mo pulaagu eden gandi dum wona mahamdele mamudu sikiala kono kadi ko mawnam cirlodidam kadi ko idolam mo gandanda hore ma hande ko reference don do jese amen do sikiala onon so tawi halama hakilaji fof ngara e gorko mo dal haya kono kadi o mo intro doro gise o mo intro tigrigi ha joni mamudu gise so mi welama non mi nawtomo gahedde e senegal mbarene mo jogi jukul tontu davie wura ali dundu segele dum non sikiala de doro min salmini mo de feewi seydi komi mi salmerima didedu amad bi nyammi salmini mi juri mam en salmini kadi dendangal bandirabe yebi yankobe titonde tv sikela ko nopi di pore hore so tawi en awri kam dabi wuro ali ko don ko gendinene en salmini dendangal bisgu dabi enabe en beltima hen no fewi a jarama kumi en salmini dendangal bandirabe ko non tigrigi de doro ne tawno fulbe de kewide wadi watti ko wawre jia kono zo hunde juti alla ne wala kono gonga ne tawa woni ni titode fartange joddade ma balde jawtido do hen de kono kadi en kibi hen retour aji di gandanda hore ma yewtere de weli yubbi hande non woni sabi yewtere men ko rendo ngon namdade ne handirte ni anda kadi alla wadi a yillimo do hen hono mon yan ju fof rendo ngo ene domde hettade dum e der aya woji di dum non mboda andi hande won fannu mo podden wawde nagarade de doore jidden nayrede koy dingire men hanki hande e be biya buubaji du ko noodi bada olen e der yolde fof jeebama pusi ciosan men fof ko watta ndiyam ha selbi bele do doore gongdintu dum wala ala gongdinta dum dingire hanki de no de baano ni est ce ko non woni no de bay hande wala ala won ko ngaki hen a jarama seydi kume en namdal ma da patam lami wal fulbe en biya so tawi namdal senima labti weba jabaade namdal namdi dangal de no be biya ni ma taw ko namdi do e namdal do fof poti e namdal gal weli men ko gal goddiri gal de wonno kala ko kaldene dingaral bede yenna jodi do ne yebo ma wot ko sifi hen taw enen en kalaani wadde firti ko namdal goddiri gal yalla bubanti tan ilmana ne wiyanno hala sifi ko sifaji didi wadi ko alli en kewa e aduni en kewa dono wiyanno alli en kewa ka ko alla wi ne la dalla wi dalden sernabe aduni en kewa ka moni kala jogi hen jowandi mum batti hakkilantagal mum wala tolno mi jumi yende mudo so en dutima en namdal maada dingaral gal won ko bawden sifade hen ko heewi nde tawno ko adi foni ma siftinen hanki hanki mo Ibrahim Mokhtar Sarr jimanno bab malen darjini mo be biyanno fuur hanki mo wiyanno fuur sa inama di jam lalay berndam e ko nandi hen won ko woni dingaral gal so mi wi non mi siftara yimre Ama Samba Dembele lolirdo das to wiyanno ngare dingaral nde wonno sifuro ko woni hen ko ha gasa o yulurado kala kanyum toñi wadde en pami ko wonno dingaral ko ko hunde mawde jidden rutirade tan seeda ko e jammaaji dabbunde e lewlewe deminare ko wonno e dingaral no dingaral waano ko dingaral sifotono e ko dingaral noddanno woni to sukaabe rewbe e to worbe to kala ma duñen ni e rutirade e halande goto e wasorbe leñol gol farnorbe woni seydou malaj mamad lamine seydou samba njuga demba mad biras modou do sendu ko mari worom kan pa champorol makam ci am seydou nuru pam paté galo ba ko kanko wiyanno dingral hecci jamaa e jide kono ko jamaa hecci dingral e nande o rutio wi kanji didi fof non e de mojjiti e wuro gendi nde wonno ala do suka fiti damini hen mayti damini ko mawnude julde tubde e yafede
ala mawdo habbiri sujji ma juli tay meda yaade dingral jamma am ka señi ka so wana burdo windere don won to wiyanno cukaku ngu mangu ronata ndaw gacci mangune so ruttani mu cukaku ndaw haame wadde en pami nyal fof sangi no boggol wadde monikala won to rewi jom juma o yalti koy jom jamma ko jom dingral jom juma o yalti koy jom jamma ko dingral dingral gal non won ko woni hen ha heewi woni holdu wonno hanki ko potitte no biruden e lewlewe deminare de kalden de wonno eden gandi fuuto ko nokku gollal wonno gila subaka law to yummirabe pinanno ko tikino ledde defa kasitaaje pindina daaniwe kaciro warbe jetta jale ndawa yummirabe jodo beetawe ciagina kaciraaje njongno ya dawnobe ngarta kadi paata e ciaggu botari dawnobe ngarta ma wot non neddo nando ha joni jomnoide taw anda hol ko futi jomnoide yognoide ko so tawi jom men dawi ngabine nyamde to dawiro jokko so tawi dum benni so yehi ha goram botaje deftama dawnobe ngarta lelo yummirade kadi jokka fayay turtungu lacceje hawra goram e jofan jawdi nana goram to bi biyanno ciure bori ndaje nyalbi won ko woni hen ha heewi dum ko dingal hanke fuur hanke wonno dum fof non non ko fewjara ko faya jamma ko to dingal to jidden halde so yehi ha yimbe kirtima rewbe be worbe kala ena keppa ko potirode dingal de wonno fof ko hen heberno de wonno fof ko ton dañeteno nedindi pinal gal gandal gal joyrende fof ko ton hol ko wonno ton wonno ton ko cifti wonno ton ko tindi wonno ton ko daari wonno ton ko kasi wonno ton ko mergi wonno ton ko puri wonno ton wonno ton wonno ton gayto kasi meri e puri woni holdu wonno ton ena heewi sifaji adandi won ko nanata yeru no yimbe biranno den so tawi ese wima ya mahan dum hubere ne pam holno batta so ese wima ya adno dum mumi cedu holno batta ganti e ko nandi hen wala kongi benidi wi ayo ne dereftu hen babba ngappi makka labi kewdi e ko nandi hen dum don fof koy dingal wonanno ko bulara bula ganti ne bade hen e goddum e goddum ko somi hen ko fof non won ko dum yahara yahara ko adi fof koy fedidde hakkile cuglen gel e dunji dum e wawde miijade e dance jabu wuli gagaji kawrtedi e der gurdam mudum nyande kala woni dum ko wasde hofde juude so tawi gantol addama so tawi purol halama go fof wona e miijade ko fof wona e miijade hol gudum far firde gilero tiftiro gilero gantiro e ko kalden ko pop kala hen ko yalti ko ma neddo hutoro hakkile mudum no feewi woni yeru so tawi en dotima to biyan no den noppi didi kawma noppi didi keenum bama e banum gorko yuma wala hol hen buran dom e ko nandi hen aran dum non fof sa jewi taw neddo gor neddo woddini yaami dum so tawi neddo miijaki tan jonjoni la fof gor de wonno won ko woni hen ha heewi dum do fof non won ko nyiglanno won ko nyiglanno kadi den e odo tumo kalaten fof dingral gal wonduno koy holare hol holale no wonduno yummato leliro bernde mum ene deji hakkilum ene deji babato leliro bernde mum ene deji hakkilum ene deji de wonno fof koy dingral le ala deyo ala wirnodade ala ko majji fof ko don kewata a yahat jaada e minye jaada e mawne jaada e himbe fof jaltide enen fof benan do mbadi dingral mum ene pije benan to benan ga ala ko kewata hen ko woni hay hunde wonata hen tan ko pinal wonata hen ko nedi wonar hen ko jangde dum don non so tawi suka mawni e dum so tawi neddo mawniri hono non woda ko mahi e hakkille mudum tigiri ko adi fof ma waw kanyum mi tanade kala calele bawde heftade dum woni dum ko so tawi anamdama ka meeda nande a wiata tan mi anda joni joni ko ma cakkana dum per mi joda dum hay so neden gande no berni joyre jangara leter e ko nandi en kono alay sago hakkille ma o kam ma hutoromo woni hutorade mo ko yilade dañande ko gaddanda wala gagga mo gaddana dawo haddara hakkille jom yilade filtude wadde won koy firtude hakkille neddo won koy firtir kala ko wadare kala ko ciida ko watte e cuklele ne jogi battinore ene jogi battinore ay dum won ko be kala non den so tawi a jeewi jangube e duli bennudi wala den jangirde ko nandi hen ne wade symbol yo yimbe kal fare satan so kali pular pi e ko nandi hen dum fof won ko mahara e sukabe hay so tawi so yi ha yeso en wodi yana fore joom men kono kati won ko awata e joom men so tawi batan hakillaaji won bangi won ko seeda joom men jejjita dembe mum ngani bo en wada non wala baso tikkani maraw dem men de burade baade woni so kali den ene pi wala ko nandi hen dum ko yande wonde en wadi kati yande ni ne bawde dar ko taw wona ton kono non so tawi en dutti may dingal gal tan ko
kalden do ko fof yawner yahad hankati ha watta cukulel watta heppande gaynur golle mudum betene notitaade fof kadi wonduno ko e jimdi ene jogi jimdi di joom men noddirtuno yib arobe fitte ko nandi hen ene jogi jimdi di joom men baynortuno dum don fof won ko nyiglata won ko awara won ko findinta e der dingral gal won ko tutoro e koy suka be tigirgi batta heppande dum batta dogande dum ene jogi kala saha gonado e fur ene jogi ko yadanno dum don non ko needi ena awa e neddo ko heewi ena awa e neddo gacce nde wonno yimbe hankati ngurata ko e dental gondi ko e dental hay goto yida wadde hen kena jalle hay goto yida wadde hen ko soofi hande so tawi ndiwi e ndoro do saha mawdo goto nyanden bodo halde mum o Amadou Bibe na o wi ko wonno den ko nati wodde joni bi ko won ma wi dun o hanke suka be pijanno ko e der dingire kono hande suka be pijer ko e der cuudi dum ko gedal kono kadi ko haali ko mi gomdi tudum ne taw non den a yett suka en yare dub sapo e joy dub sapo e jeegom kambe fo be jalta be ngona e der dingiral e be jogi pijirloji be pijar ko eno ngaccelen burlanga en dum foko pijirloji di ganda horma hande en wayno di jeegi ni ene satti do garata e wuro tawa suka be rewbe ene denti suka be hajunu warbe ene chati dum en ene jima jimi men den mi yi artri e der sian ma he fa tabarakallah bo imbe njabore non anime mbade ron abone sene jidi andude finata taw men sene jidi andude kadi aussi ko wonno hanki wala sene jidi firenede ko nanata taw ganda eywa ko wayno hajuni wango en wala gede godde wala gede godde godde sidi hande est-ce que ayani wonde dum di ko majji ko ene debi teppude finata taw meno ay mi haali dum nyanden mi yinoma baylandi ko wadara wodi ko gede didi baylandi ko wadara so tawi a wayli horema batta horema ko jidda wonde ko so adno wayli ma wattuma ko yidi wadde mako ko dum heptiren dongo baylandi badori ndi yimbe be keblanaaki dum kesam hesamaago ari jellitare karalagal kessal won le development des nouvelles technologies di do telefonaaje réseaux sociaux di dum no gardini hankadi bayli yimbe be pop yimbe baylani koy mumen jahan ton di woy ko jidi ko kono ala ko kanyum imposer e der yimbe be wari yawtere wari waju wari kaldigal itti gacce woni dum ayedde njoyo njeego mo jeedidu njeetaro en njoddi mi wadin hen yewtere der jawti men sugar koor ko bennudi ay tcv wonno en calminibe woni to mbiyano den galle jeewrudu jeewdo woni dum ko ngonen sappo wala njeegom galle jeewrudu jeewdo ngonen njeegom njeetaro sappo e der suudu wotru hay gor haldara hay goddo gor fofin jogi telephone en halda e goddudo en jala ha herkire en welto taw en njoddibe kongol bilaji hakkunde meden wadde firti ko hankadi ala ko wonar hakkunde men badla ko wonar hakkunde meden hay gacce de hankadi ngi wad wonna nan hankadi be kaldata be gonduda robe déconnectivo e to jodida do a yalti gonrendo ha laabi ar bay jorat ni ar woné téléphone maada yeru tumtulma yara bangé kon de wonna watani hakkille wo be jodida be ko yimbe ni a wadani nantarma walla ni jeeku batta ko hankadi ko gonda to tan kettuda donc dum wadi hankadi baati dum wi yitere de don natti wode wadde gacce de majja e o heddi kudum ardi ko non kala ko ari war ko addori kudum addi ko fewani yimbe be modidi dum ha laabi modoti ma hen dejjitori wala ngoppori nafore de baylandi en modjuno heddade e gannedi ene modjuno hay so taweden gandi ciosan yaadara ko e bosan go den wiide no ciarntas wiirani kono non won ko ganduda farani woppede woni holdum valeuraji meden valeuraji di ko holdum woni gaccede woni teddungal ngal woni needindi woni hurumo tonjaade foyden pour yaadude hen heddo non jangude jellitaade finde faggaade jotondirede wodondirede fof ene modji kono yaataw de ada yaadini hen burnaade maade de ton de kalnde nane woni ara jogi edon gacce won ko calorda won ko jabara de tawno haliyan ko be en go wiide so tawi neddo ene jogori wonde wonata ko jottodo wi min so be wuri dum wadata wala dum baade be wuri ara sago dum wadat wadde firto wana jabowo wana calorodo so tawi o wanani jabowo wanani calorodo tan neddagal makko ma yi halay ko kalda do hen ko yimbe be fof pami dum ne fewi ne fewi min personnellement mi fami exactement ko jidda halde ko kono non won ko kalda do mboda andi en wodi sukabe hedotobe ganda dum don cikarani wonde koy koydol ngoni ne tawno tawtara ka joni idon pijurloji tawtara ka don dingire ne hadirtani hen est-ce que hande
dingire de don de mayani hande tigri hajune der pulaw est ce que don dingire hande de mayani den dingire hande ko buri hen heddirade wonde kedi ci kudal ko heddiri en dango yikinde woni souvenir souvenir wan yere dango nyalli pini yeru wuro bonne wada 48 heures wala 72 heures yimbe nodde kevlo inter balde nay joy jeegum wi'ema bu yo ngar be yo ngar kollo jogi be yo ngar kollo mbaawi e der dum so wadi wade hen hirde pular hankari gor fof moftonodo pulare wal fo adda jilnodo bawnodo jumol wala dum artiroya wala woda ko wada hay dum e hore mudum won ko yaadara hen wannan ko heewi enan kadi wadi terangu image jodi ko fotoje natti nyamri derndi fon hankati wopama ko formo tan jida ko yo wi'e bande wadi bada kaire ne bada yomin bat donc yo yenar tan yimmin borni wuteji di ganda ni hupirti parce que wuteji di e koy mu men wala nyanture nyaratede de kala hen ko jida won ko mandinta wala won ko yahara wala won ko firata en jogi ko ganduda won ko wawi halete hen ha he kon dum fof soklaka moni kala yidi tan hankati ko yo dan nyatal ko wadi profil mudum tawe no borni ganni wedo ko tosan guramen wala do ko nyalli pinal guramen wadde firti ko pulagu ngu heddi tan ko e mbaadi to berde to iwi ha laabi to gilli gongoto iwi ha laabi heddi tan ko e gonka e ayaawo yo ndare yo yi wi e ha be mbadi dum wala yo yi wi ko be furan ko wala yo yi wi e kono non ko woni der ko dum fori wonde ko en sahaaji ni joomdum ko taw so namdama cinkal galo anda en wada ha wayno leedi taw ala hen ko ay sifaat hay hunde de wonno fofuf kadi won wonen ko ko jinnabe hankati no biyarani suka so tawi jibnama ko hollate don ko wana ko tawa wala wana ko andi ko ko hecci dum so tawi dañani kollo wala kalno so renay won tawo dawado cinkal debbo pullo e pulawo eska daway arande yimbe e borne teredi bon tendin heewi ko wawi halede hen hay so tawi en garata hen fofof gileni hande ko watte ko pade yombay badar de hande jehren so tawi yengena wada wonen rutti tobe wado be borantel ciosan be hay so tawi en badde hen borantel gondi yew badde ciosan be pade mukke ko nandi hen wonko dum mandinta de won non ran wierno ko pade balluji wonanno joomen ko dum badanno jombaaji ko dum wadan dum wadet dum wadanno wutti toral gal wonko firti wonko yaha yaw heddi e ko yadanno hen gude tanyaade de ene jogi wudere fof wudere hen fof ene jogi inde ene jogi sifa ene jogi ko mandinta dum gor batti gudero tawni en garyaane e wuteji di haa sifaaji goobuji di donc dum don fof ko gerde ganduda so tawi woni haaju neddo witti dum wala andi dum mabbe do wallidi dum kono heddi hande no biiru mam joni joni ni ko heewi e goobuni woni couleur woni sifaaji goobuni couleur goobuji di ene heewi ko woni hen kadi bu fof won ko mandinta so wiyama joni baka dule eden gandi dule no bay donc so yam baka dule ko dum fodara donc eden gandi dum donc so yama ha ko nyabbe eden gandi ha ko eno supporte nyabbe donc way kono kala demgal ene jogi mandeji so tabi kalaama ene nawra hakkilen do e miijade holto farar umorade wala holko farar barade donc dum ko woton bangi wadde yidde wiide ran so tawi en duttima e dingral ko wonno fuddode wala ko wonno arwande namdal meden gal dingral meden hande heddi ko yikinde heddi ran ko souvenir heddi ran ko kalten do ko woda jebdo wi ha goram hande san ko ni wano siftora kon ne famdi hande riyete nde wonno ko heewi hen artirte ko nyalli fini e nyaloma goto wala balle didi be kawre hen be mbasa hurude hen ben yahlawol mudum en biera aduno heewi do yo yimbe ndutti tan to gonno phase de départ do wiide hande sagar jaro dubi sappo joy nogas gondo hande yimbe ndiira ko cangde 16 ans yaro joom heewi page ko nandi hen yo joomum ya jamma wala tagal yo hirto ha hara nyoro hedro tuba sud sudore beddaji dingri wuro e ko nandi hen en baaju berano wala bombi rewbe warbe yo ndendina bada ñuñel fidi en ko nandi hen ko waderno hanke fur kono non won ko ganduda fotani yaade wala sukabe yaarobe don be yo kolle dum sukabe yaarobe kasien gantien puren do yo kolle dum mawmawbe ben goro fofto tolni do ene jogi ko yaadar ene jogi ko dumint wadde alay sago relevo assuré won dum be benno so dol donki yo dole kebbo woro fadani ha dole donc ko dole den yo keddi deran keble yo woro fadi ha dole donc yo effectivement non foti wadde wadde pamen dingral gal hande kala demgal wala kala pinal kala rendo sembe mudum ko sagataabe mudum wonki rendo ko sagataabe donc so tawi sagataabe rendo go be mahima be jubbi be pewi go rendo wona dango wona feewgo hande sa yidi dingire meden fuuta hande
ko buri hewde ko woni dum ko dum woni chalaga naalo pular mbiyarani ko woni dal ko woni ko on dalay ko dum woni jaba ko dum woni lixeb ko dum woni bangé goddo dum woni wuro fongo kalde dum woni kanel dum woni nokku fof di don kongiran non ko kalar ko dum woni chalaga won ko halara ha heewi ayan den joni so tawi mawbe den so tawi neddo jodi mo jondo mum feewani tuba yari bangé wierno beccilon bali wodo bere gertode sen falel dum fitu yo jomum fotu gudum modde doro modandi machallah yo tren no di fayde par rapport aussi ko kalata do hen ko modandi kadi won be ganda ma ene janga hen hadirten yana kono hande yibbe be jehi ha horam o heewi moni kala yidata ko yaade dañana hore mum hande so tawi wonde a jottori mo wonde tigirgi ha joni yidde bamtude pulaku wala jottori mo yidde holirde pine wala jottori mo tigirgi ha joni yidde yubbinde jime kewda jaggere wonde ka daydo woni cadelde yomen biyan ma wono ya yido e kalis yaada da jango asko en ya yido e kalis dum mondi ko ala ngartam aduna hande o hay goto jidane hay goto so tawi tigrigaa juna digima dañi tan yimbe fo ngoto ko koreji ma so tawi wasi yimbe fo dengo ma est ce dum yahani ha hankadi battine noppi yimbe bi suka be cik wonde hande ko kopre jan buri da bayde ndoro don tuma en jejjiri pini mu men basi jaggudu men haadirteni a jaraama amadou kata udiri do volontaire wande fayida nde wonno ma danen halde hen hunde adandi defter nyawto defter bandum kadi jaysir ahmad ni wiya wonto ena ngata e bandu neddo ko jungum tan wa wiyata don hay so tawi ko fayi e ngarndi ko fof hejjata e barme on so sedda saginte yo won ko buri fayde damul ko fulbe alay sago pama gedel gotel pularo pinal ngal dem ngal ngal goddo bamtantabi dum ko wona kambe biske baade goddo bamtantabi dum ko wona kambe kala pado wo hen hunde kala hen pado wo hunde ko yimbe biyata woyo biyataare biya eske yo yimbe be jurno neddo batay mudum hakelde Allah tan andi no badirten ko batten ko woni jewre de gilay dum do ko gonden do e ko tirondi TV microji cameraji e odo heure mo batten de do yewtere joom men jeba dum de bawi yebde fof tinnido hen ko biyo woro yewtere mon de wadi fayida wadi fayida aha ay tan sey nur ni wiyanno so tawi jamanu diri fayema dir paya yalla woni dum ko wadi fayida mo bi biara o ena beete en golle enen beedata en golle baade wadi fayida borni no mi hande ko wutte baka jangu njin mo bornade wutte danejo borni mi hande ko wutte jangu njin mi bornade ko sabdor hande kalmi ko dingral jangu njin mi halde ko yange jang hande kalmi ko pinal e needi jangu njin mi halde ko fagudu e ngalu donc dum don fof dey ko ma dandane ko ma wituye ko ma yilane wuto ko ma sode microji di ko ma dañe electricité o ko heddi crédit di e ko yadata hen ko heddi e ko gandal ngal ne joni non so tawi neddo o daltama tan e hore mudum wonata ko wayi wadi wayi wado non ko ko mbiyano bado ko wawnaka tout haadi fof ko don saha saarani joom men ban ma message ji ngam ka gittudi numéro wala andena tinel demu neldano dami ko yande mi wayri hebde dum doji ma ande de don namne fo non namnal cakki ngal ngal ko dejja woni ko poreje de holno ardar den kay ko jogum be biata ma kam an no balirta ko batta ko an holko mankuma an holko karotinda an holno balirtuma mi an holno dubinirtuma mi ala kono non ko namnal joom men dan ko humin kebanno ko wayri arde donc an wad bangema o ha timma hed wadde heddan ma hen tan an ko fimde ma heddan ma hen an ko yidde ma heddan ma hen ko ali gor bangi goddo ko nandi hen amen musi hen sa haji gadi so tawi fergitimo wala tebbitimo kan gadi ke dum ko rendo way non no mi ber so tawi tan a yidi bedde hala ma sen nane wala nane raake halga farani halde sa da heda wala heda halga farani halde so tawi ko wayna amen joni lewru ma ya tiru ya salaire ma batta e dum do dum woni ko biida ko wete ko huy werde ko dum adar dum ala rewe hunde jamma nyalam suba kay kikide yaaka ene yettin ma ro podda do yaaka so tawi no tan dum do ko batten do ko hande sen dokki yeru bar ko Dakar jodde ngamen kulta halde en der rendo jolfu be gonduden be kala hen bado kecce burde famdude ko ben nalan ko mum en ardibe mum en goni be ballata so ene jaha sen danno danno do e mum en sen jaha ro mawni jaada e mum en ke passeport uji hay so wona diplomatique kam taw kala danno rodo ene wawi yadde mum to yidi yade fof ene wawi yettade wonbe ton be ene jodi be be farisen americain ko nandi hen kala ko ena bada ena poda ko woni ga ko yo ngar bele dum nana e pulagu wala ala
bele eden kebdum e pulago wala ala jogorden tan ko woro kaari ne wawi halde kaari kay enen kay ti janande enende en biino hono makko ala kon non joni kay ko jiden ko woro aha woro woro aha biyetedo wonon gonden tan ko sondilaji woni wonde sondel ko yenanaade rendo taw kany won koy nyamtaade won koy wartaade nyannat dawade fo non daroda ndeja dum non ko ewnaango wala ko jeegal faade e himbe be woni woni tironde tv woni jeejugol tv woni kala chen mo bi pullu jogi wala kala bi pullu jodorode ena hala an jeebo dum beltoda wor yow ko bawanda dum so micro jogida jokkundire mum jeewana bay hebirde dum so telephone jogida jokkundire mum jeewana bay hebirde ko gollara ko waaw battaade dum en amdaade dum dele modum wata jawe ko batton ko ko min kalata do ko ko minen tan tuugni min kala berena jogu weldon wala ala kono so on kedima sa fofu don bi aha feewi moddi wadde ena wada min goja dum non wadde hedbe ga ben yo gon gojaaji modon donc dum ko on pange so tawi tan pularo wati dolnude otoji wati darnude kubeji yee hande dije du udiri tironde tv lewru lebbi didi fo terno tan ken yaara koydi yaamen woni oto daddo yaamen jogi galle tan suka battal folde no be humi non dije du so hande wiye dor gisi jeejugol tv ko telephone mudum tan wonno wallay duma birtoda galle tawano di fankart wi do ko istijo jeejugol tv o ko hen liggoto en yobbe o ko oto mum o ko dum do mudum tan sukaabe ma battu hirde dum nyamba kono so tawi non wonti a nyamloro cioda credit wala jobeda jobdi ma batta hen ngara galle ma ko ponnada addude a watti e gede ma de keriide dum woni ko yimbe mbire ko wi ko kadi ko kalda do ko ko dum wadi wonde won fulbe wiobe biimi jabata ni halde biimi o taw won ko jogi do hen e der leedi ndi taw ena anda tigiriya jodi koy demgal gongal ko hen biomen pagidu men do ronduma kono hande sa wiya mo wonde jom ko halpular biira biira ko nono waawa wonde e dum non fof koy pandal no birun den jonjoniran so tawi jomum woni fandare modum tan ko galungu en andirun galu heboro enen ne kayne enen halobe do be hande so woni no fandare men tan jonjoni so wana kalis jonjoni eden gandiro heboro kono be rena jaranin wala eden jidi dum wana jeed lo ñun mum fo aldat jamfiru fo aldat tigi wadde firti ko yimbe ko ñeñbe mbiyanno ko tan wala musigu sambaga wala goto be wiyano wi ñeñbe kanga enen gandiru kaliso hebere ko pa ndawara ron bare kalis kay yile yimbe fu ne gandu pango ko neddo fintaran fayron sa moftan tona la ron gedal wana de ko non wadde en pami yimbe be kanga no tigirigi mandrabe musibe teddube hedi berenda be ngurdam mon beltanaama ne feewi ne feedi feewi on yebi en ko be titon de tv kono non en cerane weltanaade doro gise machallah fa tabarakallah yalla nundit gandal gal dum woni ko biyeten te ko haali do hen ko ko hunde fonde wattede hakkilaji ne feewi ne tawno so tawi neddo ne jokka jokka naka so boy sede jokkitu dum non so tawi wonde jokkugol ko saler wonno saare naki tawno ko doren kebini e ndaro do saha dum non eden gandi en baddat buhal seeda hamme seeda mbawen wallodirde sen donki wallodirde do bangi koporeje mbalondiren do bangi abonneji do mbalondiren do bangi abonneji do mbalondiren do bangi sponsoruji do e ndar odon fan publicitéji jomen ngara mbada sponsoriser mbada publicitéji ngadda yimbe be mbawa tigirigi gollade neddo no yien hore mum mara anda hande tiriji min kiwdi rejiji min kiwdi hande do ngoti won wonbe hen wona mbawa ko mbadato ko jaranani dum en wadde dum ne tawno so tawi wonda do woni huunde ada miji hunde de haysino so tawi ada wada hen ko batta ko retour hebarane batte so boy setan sa renaki jabon tal feña dum woni ko woni don ko kono so tawi wonde be kirjine e be cembine e be bawi hen galleji mabbe tan sa renaki jarantube yaltoyde be jabe bituyabe ngarta dum on l'essentiel o kono non dedoro rogere ne jilmi lowen wonde haysino ko seeda njubben hen da tawno ko fayenaki ko fof hejira e barme en biida nanini woni do bangi jime jimmi ko jubba ne tawno jime ma ko jime patam labe jime ma ko jime de gandanda hore ma so tawi neddo heedi ma dum hetti ma dum tan andat tigirigi ngurdam ko ma famene wawe dum non fa tawarakallah machallah emi jidi ngarana en hen windado abone nyojjudon to windado abone koko wojji nyojja sa nyojji nyojja e cloche odo mbokollu monmi titonde tv e dije du titonde koyni bandira.